أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين bandiraɓe caggal yettude allah e julde e nelaɗo makko muhammad sallllahu alayhi wa sallam en garti ha joni e yewtere meɗen konngol l'islam yewtere nde mbaɗeten ɗo e ayawo meɗen Pindi TV kala ñalawma aljuma so tawi oɗo saaha yonti eɗen kalanno aljuma ɓennuɗo o ko fati e farillaji njuulu e sunnaji muɗum hande so allah jaaɓi ɓamraten koko fati e ɓure njuulu ene jeeya e ɓure njuulu anniyade en mbino anniya ko farilla anniyade noon so tawi njuulu ngu ko njuulu ngu tottata ganniɗa ko tottude njuulu a anniyimo tottude farilla tisbar e tottude toɗɗoɗa ɗum walla so tawi gonɗa koye yobde ma ana waktu gadiɗo o ɓenni waktu ɗimmijo o ɓenni woni waktuji ɗi mbino mami e darsu men ɓennuɗo waktu cuɓaɗo o e waktu gantuyanke ɗiɗɗi foof so ɓenni hankadi aɗa juula caggal muɗum gonɗa koye yobde wadde anniya o ko farilla toɗɗade hen noon a anniyima yobde farilla tisbar o anniyade yobde walla anniyade tottude ɗum ɗo ko ɓural e ɓure njuulu jeeya eywa won anduɓe wiɓe kadi anniya o wadde hen darde ɗe mi haalninoma nde kalanmi farilla anniya farilla o wonde limde darɗe ɗe gona farilla eyyi kono won anduɓe wiɓe ene yiiɗa eyyi koye gueɗe jiiɗaɗe jeeya sa annima tottude farilla tisbar gandiɗa wiide hen darɗe nayyi eyyi ɗum kam taw so ɓoccitima ma waɗi 5 walla 3 taw an ganniɗa ko nayyi ko hono noon kadi ina jeeya e ɓure njuulu woni wadde gueɗe ɗe ganduɗa noon njuulu ngu ɓuuri moƴƴirde woni tawnude kulol allah hulde allah tawna mangu allah mo ganduɗa ko on woni mo dariɗa yeeso muɗum aɗa rewa ɗum eyyi ɗum sa tawni ɗum tan hankadi ko heddi ko foof timmat a tawnat a wattan haqqille ma e njuulu he eyyi taw wona aɗa juula kono haqqille ma ala hen eyyi so tawi tan neɗɗo heeɓi oɗo ngal ɗo ɓuural wadde ɗum woni holɗum tawnude to ɓernde muɗum to e to haqqille mum wonde kañum koko dari ina gundodira e jomuɗum hono allah tabaraka wa taala on ne yeeso makko kanko omo ari omo rewa ɗum omo dari to yeeso mum ɗo on saaha ma o wattu haqqille makko e njuulu he haqqille makko immo e aduna e kala ko faati e aduna ko hono noon kadi ene jeeya e ɓure njuulu en mbino habbirano harminirdu woni habbirano ɗo neɗɗo ina natira e njuulu en mbino ko farilla en kaalino noon ha laaɓe mbiɗen ko konngol ngol wiide allahu akbar konngol ngol ɗon woni farilla kono ko cuutata juuɗe ma ha tolno e noppi ma walla balaɓe ma eyyi ɗiɗɗi foof ina sella ko cuutata ɗon juuɗe ma jaadina e konngol ngol mbiya allahu akbar ɗum ɗo ko ɓural e ɓure njuulu eyyi suudde juuɗe ɗe ko ɓural e ɓure njuulu ɗum ɗo noon e mazhab imam malik woni mazhab ɓurɗo yaade to men ɗo koto habbiranu ndu natirta njuulu ngu tan cuutata juuɗe ma kono saɗa nanga e koppi ɗon a suutata juuɗe ma sa ummitima a suutata saɗa sujjoye a suutata eyyi won noon yaaruɓe ɗum won habbiroɓe won cuutoɓe juuɗe kay mbiyammi so tawi ne cujjoya so tawi ne jaggoye e koppi e so gimmitima kadi won waɗoɓe ɗum kono noon mazhab imam malik ɗum ɗon ala hen eyyi jeeyaka e farillaji jeeyaka e sunnaji jeeyaka e ɓuure eyyo ko hono noon kadi ene jeeya e gueɗe jiiɗaɗe e njuulu e mazhab imam malik sa nani mbi kala kalɓe mbimi mazhab imam malik firti won woɓɓe yaaruɓe goɗɗum ko wona ɗum eyyi sa habbiri beltina juuɗe ma mbaɗa sadlu eyyi ɗum ko ɓural e ɓuure njuulu jeeya mazhab imam malik ɗum yaara sa yi to cheikh khalil en sa yeehi to ibnu ashir en foof ine kaala koye ɓuure njuulu jeeya eyyi kono noon fawde juuɗe mum e becce mum kadi ha joni njuulu jomum ina selli won yaaruɓe ɗum eyyi
kono noon mazhab imam malik ine aña wadde ɗum e farilla so tawi koye naafila sa waɗi ala basi sa jippini juuɗe ma sa waɗi e becce ma fof foti kono noon so tawi koye farilla mazhab imam malik ine aña fawe paɓa juuɗe ma e becce ma eywa ko hono noon ine jeeya e jiɗaɗe njuulu woni ɓuuri njuulu sa ƴetti simore en mbino ina jeeya e sunnaji njuulu janngude simore kono noon walla janga e yoga hen walla yoga e ayeje janngude simore nde ha maaya e wona ko waɗɗi kala ko jannguɗa hen ne yona sa welama janga isa dia hade mayde cujja jagga e koppi kono noon janngude simore nde hade timma ɗum koye ɓuure njuulu jeeya eyyi sa nani ɗum noon taw wona cimoje juɗɗe ha ɓurti ɗe eyyi koye ɓuure muɗum jeeya eyyi ko hono noon kadi eywa ene jeeya e ɓuure njuulu janngude e darde ma adide simore nde ganduɗa ko kayre heedi dow simore nde janggata e darde ma rew ɗimmire mana sa janggi isa dia nasrullahi e darde ma adide darde ɗimmire mbasa yaade dow aɗa janngoya inna anzalnahu en eyyi aɗa janngoya wadde he en ala jippoɗa ɓaya isa dia a jannguɗa e darde adine nde ɗimmire nde jangga ko woni less muɗum jangga qul huwallahu ahad eyyi walla jangga soko tabbat yada aha nde jangge e njuulu nde jangge jamma nde jangge ñalawma eyyi walla jangga qul huwallahu ahad walla mbiyannomi qul uzu rabbi falaq walla qul uzu rabbi nasi ɗiɗo keedi less aha ɗiɗo keedi less taw wona jangga isa dia darde ma adine darde rewde hen nde jaaha aɗa ngabba dow aɗa jangga ene jeeya kadi ha joni e ɓuure njuulu kadi simore e darde adine nde ɓuura juutde e simore nde janggata e darde ma ɗimmire eyyi darde ma adine nde ɓuura juutde e darde ɗimmire nde ɗum noon sa nani ɗum ɓay fati o fof foti ko simore nde janggata e darde ɗimmire nde ɓuura juutde e simore nde janggata e darde ma sakkitine nde aha eywa ina yiiɗa jangga simoje ɗiɗɗe jiiɗa so tawi an o ko simore wotere mbawɗa qul allahu tan mbawɗa caggal fatiha ene eyyi njuuluma ene sella aɗa jangga ñande fof fatiha e qul allahu tan e darɗe ma fof kono noon ko ɓuuri moƴƴude eyyi ko mbawa simoje ɗiɗi taw wona simore wotere tan pirletinta e darɗe ma ɗiɗi ɗe fof sa janggi darde adine nde fatiha inna anzalnahu darde ɗimmire nde janggoya qul huwallahu walla janggoya simore wonde taw wona darde ɗiɗi ɗe fof fatiha inna anzalnahu janggata so tawi ko farilla noon nafila ala basi eyyi nafila ala basi hay janggude cimoje ɗiɗi e darde wotere e nafila ala basi aha kono noon e farilla wona hunde yiɗande eyyi ko hono noon kadi ene jeeya e gueɗe jiiɗaɗe e njuulo woni ɓuure njuulo saɗa juula subaka juutna jangde nde seeɗa eyyi darɗe ɗe juuta eyyi seeɗa ne waɗi cimoje biyeteɗe ɗiwalil mufassil eyyi ɗen cimoje ɓuuri yiɗede sa nani ɗum ko tuggude hujurati tan ha jippo won naasi ati eyyi cimoje juuɗe ɗe ene jiiɗa hono majje jangaɗe hen wayno ammayata en sa gayni won naasi ati en fayi dow fayi ha hujurati darde ɗe juulata e juuluma subaka ɓuura juutde aha on saha tisbar o rewa hen tisbar o kadi ene yiiɗa juutnede o caggal subaka o takkosan e futuro yiiɗa ko darɗe ɗe mbasa juutde eyyi ari almameɓe woɓɓe kabbira futuro tan janggo e cimoje juutɗe eyyi kono wona ko yiiɗa aha ko ɓuuri yiɗede ko simore futuro wasa juutde hono nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ene janganno hen liilafi Qurayshin e futuro aha e ko nandi hen omo jangga kadi goɗɗum ko wona ɗum ene yiiɗa e futuro e takkosan gueƴe ɗe noon ene yiiɗa darɗe ɗe kakido wasa juutde ha ɓurta wasa kadi raɓɓidde aha ɗum noon sa nani ene yiiɗa juulu subaka o cimoje ɗe juuta e tisbaro yo taw ko an o goto juulowo walla almami o somo waɗa ɗum
o wasa junnade ha ɓurta walla so natawo ɓe o juldata ɓe ko yimɓe makko eɓe gandodiri kamɓe fof eɓe cuɓi eɓe jaɓi yo darɗe ɗe juut e konngol wiya noon taw eɓe kaali tigi eɓe jiiɗi juuta walla so juuti ko janggata ko ne wela ɓe eyyi ɗo omo wawi juutde janngude ɗum kono noon so tawi tan ko almami tan ɓe o julnata ɓe o wonɓe o andi wonɓe o andana o wiya ko yo juul ko hakkidi oto junnu tan omo junnano yoga e almami eɓe mbattani eywa ko hono noon kadi ene yiiɗa so tawi aɗa janga dande less wayno tisbare takkosan walla darɗe ɗiɗi cakkitiɗe e gueƴe walla darde wotere cakkitiɗe e futuro less ngo jangata ko tawa an aɗa nanna ɗum hoorema e ene noon kono noon kadi ene jeeya e gueɗe jiiɗaɗe juulu woni ɓuure juulu so tawi almami ine janga dande less an o janga so tawi ko tisbar o juulanno walla takkosan e gona e janggude dande less annene ɓay ko less o jangata saɗa nana ko almami jangata ko noon a heɗoto jangde makko nde kono noon so tawi ko dande less ene yiiɗa tan waɗɗaki hay sa janggani soɗo julde almami tisbar omo janga an sa wela mbasa janggude deƴƴa tan kono jangude nde dande less annene ene yiiɗa koye ɓuure juulu jeeya eywa ko hono noon kadi almami sene janga fatiha ha joofi an o gonɗo caggal ɓawo ene jeeya e ɓuure juulu he mbiya amin so wi wala dalin mbiya amin neɗɗo goto juulowo kadi ene wiya noon to wonno dande less so jangi fatiha dande less o wi wala dalin o wiya amin kono noon so tawi ko dande dow mazhab imam malik yarani neɗɗo goto juulowo ine wiya noon hay almami so tawi ko dande less jangata ene wiya amin less so tawi noon ko dande dow jangata kanko almami o wiyata amin ko wonɓe caggal ɓe mbiyata amin hono noon kadi ene jeeya e ɓuure juuluɗe ko amin o a suuɗat so tawi ko mazhab imam malik amin o ko less wiyetake dow no yoga e woɓɓe jaari ni jaaha e jamaji goɗɗi yimɓe foof amin ko dande dow ha waɗa olel kono ɗum ɗon mazhab imam malik yarani ɗum amin o goto foof ko less wiyata noon ko hono noon kadi eywa ruƴƴude woni turade to turatoɗa jagga e koppi ɗe turogol ngol woni farilla kono ko ƴettata juuɗe ma aɗa fawa e koppi maɗi ɗum ɗo ko ɓural e ɓuure juulu heɓinde hen juuɗe ɗe ɗe keɓido hen ɗe ndeeƴa hen haɗe pota eywa ɗum ɗo kadi ha joni eywa koye ɓuure juulu jeeya hoɗo noon kadi pocca koppi maɗi koppi ɗi pocca ha caggal koppi ɗi jalta koyngel ngal forco no feewi wonande on bawɗo ɗum on kattanɗo ɗum ha joni koye ɓuure he jeeya tawa a hofata koppi ɗi seeɗa eyyi sa jaggi o koppi tawa a foccoto koppi maɗi pocco ha fof fota korle ɗe e buhe ɗe fof fota ine focci taw wona aɗa hofi koppi ɗi ɗum ɗo kadi ha joni koye ɓuure ɗe jeeya ko hono noon kadi subhinde sa jaggi e koppi wiide subhana rabbiyal azim wa bihamdihi koye gueɗe jiiɗaɗe e juulu jeeya eywa walla subhanallahi l azim wa bihamdihi won wiyoɓe hay sa wi noon ne moƴƴi kono subhana rabbiyal azim wa bihamdihi o ɓuuri yarede ɓuuri lollude eyyi ko hono noon kadi sa jaggi e koppi kadi sa sujji wiide subhana rabbiyal ala wa bihamdihi ɗum ɗo ha joni koye ɓuure juulu jeeya te kadi ɗeɗo gueɗe ɗe mbiyeteɗa koye ɓuuri juulu jeeya sa acciɗe bonnata juulu ma kono sa golli ɗum nden juulu ma ɓurata moƴƴude nden ɓurata hewde baraji nden ɓuura moƴƴude e maɗa eyyi ko ɓuuri forde e maɗa woni hoore ma nde an neɗɗo hoore nde ɓuuri forde hen ko yeeso ngo ƴetta pawa e leydi turoɗa eyyi saabu rewde Allah kollira wonde an ka maccuɗo Allah aɗa rewamo kanko woni kalifa ma ɗon sa wi ɗon subhana rabbiyal azim mino ko ɓuuri forde e yeesam e am ko woni yeesam ngo mi fawigo e leydi less duttoɗa mbiya subhana rabbiyal azim mino komi tokoso komi looɗo mi wona haydara senare noon wodani al azim mawɗo Allah woni mawɗo mino mi nana less kanko woni dow walla subhana rabbiyal ala senare wodani on al ala towɗo rabbiya
joomam ala towɗo min miɗena less horam den tundem dinam dina leydi wabi hamdihi jettoje gode nimo ɗum ɗo sa tawni ɗum to ɓerde ma to turiɗa ɗo tawnuɗa wonde gonɗa koye rewde Allah omo yeeso ma omo dow ma mbiɗa senare wodenimo kanko towɗo ano aɗa golliɗo gollel neɗɗo wonde aɗa holliri ko less gonɗa kalɗa ɗum piɓɗa ɗum tawnuɗa ɗum to ɓerde ma sikki ala juuluma ngu koko jaɓete te so jaɓama an e hoore ma Allah koko jaɓatama jaɓanma ko nafoore mawde won kala gueɗe biyaɗe koye ɓuure juulu wona ina waɗɗi sacci juulu ma boni ala kono andu sa golli ɗum nafoore nde keɓata hen nde ko nafoore mawde wonandema eno noon kadi sujud ene yiiɗa du'ade hen du'ade hen kono noon a subhinan ha gayna caggal mum du'oɗa hen ene moƴƴi eyyi ko hono noon kadi gorko so sujji polontoji makko ɗi o wasa takkude e makko ha ɓurta no woɓɓe mbaɗata ni cujjire ni ala o dirtina ɗum wasa takkade saraji makko ɗi o dirtina seeɗa ene yiiɗa gorko noon wiya tawa noon kadi wona dirtingol ɓurtugol no woɓɓe mbaɗata e jamaji ni ha mbare gona e lorde yimɓeɓe ɓe takkodiri ɓe polontoji ɗi woɗɗitine tan ha ɓurta tan ha wonay duñƴude mo jomum takkodiri o ala kala ko ɓurti jeyaka e diine nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi ko ɓuri moƴƴude e gueɗe kala ko ɓuri moƴƴude e gueɗe awsadu ha woni ko hakkidi hen ko kala ko ɓurti Allah yiɗa e holko woni musrifina woni ɓurtinoɓe yawtoɓe keeri Allah yiɗa ɗum eyo kono noon ko seeɗa wiya ko hono noon kadi ene jeeya e ɓuure juulu neɗɗo goto juulowo ala neɗɗo juulannoɗo caggal almami hay goto juulowo ni walla juulowo caggal almami so almami wi sami Allahu liman hamidahu on saha o wiya rabbana walakal hamdu sami Allahu liman hamidahu Allah de nani jettuɗomo o wiya rabbana ya an joomam walaka ko ano tan wodani alhamdu jettoro sa welam kadi mbiya rabbana allahumma rabbana lakal hamdu rabbana walakal hamdu walla allahumma rabbana kono sa wi allahumma a wi rabbana wawo addatama mbiyata ko lakal hamdu allahumma rabbana lakal hamdu woɓɓe noon ndendina foof eyyi kono noon rabbana walakal hamdu on ɓuuri lollude on ɓuuri yarede ɓuuri neɗɗo goto juulowo so wi sami Allahu liman hamida ne wawi wiide rabbana walakal hamdu less almami noon wiyata noon eywa kono noon kadi eywa so neɗɗo en mbino sujjirde tiine mum ko farilla sujjirde hinere nde e newe juuɗe ɗe e koppi ɗi fof ko sunna accude ɗum keɓido deeƴa toon fota no ɓuri moƴƴirde ni ɗeɗo gueɗe ha joni koye ɓural juulu jeeya ko hono noon kadi neɗɗo juulowo so tawi o faye sujjoyde somo juso beele o sujja so yi hawfandima leydi o ardina juuɗe makko ɗe haade koppi ɗi memde leydi newe ɗe pawo ha gasa o fuɗɗo joƴƴinde koppi ɗi o sujjoya somo immito taw juuɗe ɗe ni ne pawi e leydi o immina koppi ɗi ha gasa o fuɗɗo haftorade noon immina juuɗe o faya dow ɗum ɗo koye keɗe jiɗade e juulu jeeya woɓɓe noon a yiyan jusira koppi ɗi ngara ha juso e koppi ɗi ha pawa koppi ɗi e leydi ha gasa fuɗɗo nawde juuɗe ɗe nde pawoya ɗum ɗo joni so tawi a fuɗɗima mawnude seeɗa ni a wawa ɗum sa waɗi noon ko doole janirta e leydi he aɗa wawi fukkade nawira noon koppi maɗi tan ha juso so ɗi pandima tan accitto hankadi a wawata jaggude aɗa wawi yanirde hen no boni ne wawi addude ɗi musallaji e koppi walla watta lordema kam ɗum waɗi ardinde juuɗe ma haɗe pota haɗe mema leydi ha gasa puɗɗoɗa joƴƴinde koppi ɗi saɗa imbito kadi cuuta koppi ɗi ha gasa puɗɗoɗa suude juuɗe ɗe ha joni ko ɓural eywa e ɓuure juulu jeeya sa sujji kadi juuɗe ma ɗe mbasa wonde nder ɗe ɓallo noppi ɗi walla ɗe ɓallo hedde balaɓe ɗe
cujjira non tawana ada nanni di nder walla ada accidi caggal walla takko koppi marga ala sada sujja juude de jaha yeso takko noppi do walla takko balabe de dum don ko bural juude de ko memi leydi ko sunna tini de ko memi leydi ko farilla hinerne ko memi leydi ko sunna ndagam meje koyde de ko memi leydi ko sunna pedeli maadi ko sunna kono juude de ko nawete memira leydi bange noppi ma do cujjira do sa sujji juude de gona ked ma do walla do ko dum woni bural e sujud aha eywa pedeli maadi poccio kuccita funnange wiyama ko gede jiilaade hen jeya eywa kono non gorko kadi wiya yo wodditin reedu makko ndu koppidi o wasa ƴettude koppidi o nannadi somo sujja o ƴetta reedu ndu o fawa dow hen ala o wodditine koppidi seeɗa e reedu ndu on saha wonayi weltude aha taw wona omo ñobbi tan omo takkodiri koppiɗi e reedu ndu fof kanko gorko eywa kono noon kadi polontoji ɗi mbasa takkade ɓandu ndu ha ɓurta so sujji o dirtina seeɗa wasa takkade hono no mbiɗen ni koyɗe ɗe koppiɗi o wasa takkodirde ɗi o wasa ñobbade eyyi ɗum ɗo ko gorko wiya kono wa amma debbo somo juula koyɗe ɗe o takkodiran pele koyɗe makko ɗe eyyi gorko wiya ko yo uddit pele koyɗe ɗe seeɗa wona ha ɓurta no woɓɓe mbattani ala ko udditan seeɗa tan eyyi so ɓurti tan moƴƴani lorat saabu mo takkodirta o hankadi on memodirta sa udditi koyɗe ma udditi koyɗe makko koyɗe mon ɗe memodirat balaɓe mon ɗe memodirta te balaɓe ɗe foti ko memodirde nelaɗo sallah sallam ne waɗatno hen insisté no feewi sappeji ɗi eyyi tarasu takkodire sawwu sufufakum so tawi wurnama hade makko habbirde o wiyanno sawwu sufufakum ponde sappeji mom wa'tadilu poton eyyi tarasu omo wiyanno tarasu woni takkodire mbason woɗɗodirde kala espace mo gaccuɗon seyɗade natata ɗon eyyi ɗum waɗi dirtinon koppiɗi koyɗe ɗe seeɗa balaɓe ɗe memodira so koyɗe ɗe ɓurti tan so ɓuuri balaɓe ɗe oy to udditi koyngal muɗum balaɓe mon hakke natti memodirde joni noon hakkidirde koyɗe ɗe ene yiiɗa debbo noon o takkodiran hay somo sujja o moɓodirat o wasa udditade ha ɓurta bandiraɓe ne wayno ko joguinoɗen e hojomaji timmi wadde en karan ɗo inchallah so Allah artiri en ñalawma aljuma paaɗo jokken ha joni e ɓuuri juulu e gueɗe gañaɗe e juulu wonno ko yewtere meɗen konngol l'islam ɗo e ayaw men Pini TV eɗen jaranno to banggue cameraji to musidɗo men Djiby Dieng to banggue montage musidɗo men Ali Fall wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh